Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum min derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo jeygol Plaku TV. Wato yo hande min waddani en tinninore feere ko larani WhatsApp. Ɗum hunde on nde hani kala naftiroɓe WhatsApp fu watana ɗum hakkilo boɗɗum. Wato ɓe fuɗɗi waɗugo dedei piratugo WhatsApp. En andi waɗugo pirotage nane no segal Facebook ko Instagram e ko nandi be majum. Pirotage mana ɓe wiyata ɗum hacking be dedei anglais. Ɓe waɗa hacking compte goɗɗo en andi ha Facebook yake feere a wawan aɗo naftira be Facebook maɗa sei a tawa goɗɗo waɗi hacking majum sanjanima inde maɗa ko bo a yiɗi ha nasta waɗa posting hunde feere publia hunde feere a tawa a wawata goɗɗo hefti mode passe maɗa be dedei kuje ɗo maɗa fu eggini ɗum wartiri ɗum dow je muɗum nastan publia dedei ko mari haje fu to kila yake feere publia hunde feere ma sobiraɓe maɗa tammo ɗum an publirde bo ɓe anda ɓe gaɗi hacking dedei account maɗa en nanduno dedei je Facebook Instagram e ko nandi be majum ko nde ɗuɓɓe nder meɗen bana sakko ma ɗuɓɓe ni nder meɗen woɓɓe ɗuɗa naftirgo Instagram e ko nandi be majum ɓurna fu Facebook e ɓe gida be probléme ji may ɗo to balɗe ɗo ni ɗum fuɗɗi waɗugo hacking dedei ma bo mi wiya ɓe fuɗɗi waɗugo pirotage e WhatsApp bo aɗon naftira be numéro maɗa je WhatsApp goɗɗo wawan kam bo ɗon arande man tawma o fuɗɗan o wawan oɗo lara dedei ko gewtitita be himɓe ha ɓawa min gaɗino vidéo on min mbi marɗo haje dedei contrôle ugo téléphone debbo muɗum ko ɓinguel muɗum ko goɗɗo debbo yiɗi contrôle dedei téléphone ɓinguel muɗum min matino ni an kam dedei aynugo ni dedei hakkude iyalu dedei a lara dedei kala ko ɓe gewtitita be goɗɗo fu a wawa contrôle ɗum heɓa a ayna ɗum min matino banni man ɗo to isin lawol ngol may ɓe tokkata a wawan laran dedei kala ko goɗɗo yewtitita fu to ɗon application ji feere ɓe bangini jotta goɗɗo wawan lara ko gewtitita be himɓe lara ko gewtitita be himɓe heɗi to nda a wi wane kaza wane wima kaza ko nandi be majum ha WhatsApp o wawan hanko be hoore mako bo o naftira be numéro maɗa o yerɓana goɗɗo message dedei nder himɓe maɗa ɓe gewtitita dow ɗum matsayi an yerɓanimo balɗe ɗo ni goɗɗo ewniyam ha Cameroun o ewniyam o wiyam ɓe ewni goɗɗo ewni miñiko mako ɗo joɗi ha boutique o dilli o acci miñiko mako man ɗo sei goɗɗo ewni miñiko mako man ɗo sei wiyata ɗum dow ɗum hanko may on ewnimo ɓe ɗon gewtita sei ɓe pamrayi sei o ɗo yerɓanimo voice vocal e nandi ɗo ni o yerɓanimo wimo nda numéro orange mum ɗo yerɓanam ceede bo worte meri nder man ɗo ɓinguel man wiyata mo e noy jotta a dilli a hosi ceede fu nden a wiya mi yerɓanma ceede an kam ba ɓe pamrayi sei ɓinguel man wi yahi waɗi crédit wala no crédit ha MTN muɗum sei ewnimo direct sei ƴamatamo o wi min mi yewnayima ɗe ceede min wiyama gerɓanayam ko ɗume fu o wi ka hilnimo sosai ɓinguel may yerɓanoyimo miñiko mako may yerɓanimo dedei vocal ji ɗi may o wi vocal ji may ɗi wurti ɗum hanko on wolwiɗi ɗum voice mako hanko on wolwi ɗum voice mako amma o wi hanko o wawi o anda to ngam may ɗon application ji feere je ɓe naftirta goɗɗo wawan ɗo contrôle ɗo lara dedei ka woni ko naftirta ko bolwiɗita be himɓe ha WhatsApp maɗa fu o wawan o naftira be compte maɗa hanko bo o yerɓana goɗɗo message a matsayi ɗum an yerɓi message may vocal may ma ɗum sanjo ɗum warta banta dande maɗa en andi en giya application ji feere feere yake feere ɓe ɗon gaɗa dande goɗɗo ɓe kosa ɓe kawra be goɗɗum kanjum kam nane ma ɗum hunde nde bowɗi en ɗo giya ɗum ɗo waɗe to dande maɗa an may bolwo o wawan to heɓi vocal ol maɗa gotol ni o naftiran be magol defta ka o sañana dedei vocal ji ɗi o mari haje fu o wolwa be ma hawre mako o wiya wane kaza o wawan o zamburo himɓe goɗɗo wawan hol naftira be compte maɗa yadde de waɗa masiboji feere feere ko mone maɗa goɗɗo nanta jotta goɗɗo ɗo nana mone maɗa ko hunde feere hawti on o wawan o bloquer ma WhatsApp ɗuɓɓe nder moɗum diga balɗe caliɗe ɓe ɗon bolwanami ɓe ɗum mbiya ɓe bloquer WhatsApp am to mi waɗi mi nasta mi maɓɓita WhatsApp am sei ɓe hollayam numéro may ɗo e bloquer ɗuɓɓe nder moɗon ɗon ƴamami nomi watta mi débloquer ɗum mi habdi mi heftano acce ɗum kuje ɗo on ɓe garta ɓe kefti dedei piratugo ɗum ma bo mi ɓe hefti waɗugo hacking account goɗɗo je WhatsApp to dalila majum ɗuɓɓe nder moɗon ɗon no sinkana min usin lawol ngol mi tokkata mi ayna WhatsApp am mi wanna ɗum ni mi dedei mi protége ɗum mi ayna ɗum warta koda goɗɗo yiɗi waɗugo hacking majum ko lara dedei sirriji am ko mi yewtitita be himɓe lawol ngol mi tokkata mi bloquer ɗum min ɗon no gaɗa dedei biɗitol dow majum to min keɓani en lawol ngol a tokkata hani a yawa a waɗa ɗum to a waɗani WhatsApp maɗa kode ɗon kode feere to a matoti ɗum ɓe amin min tan mi yerɓangoma kode man ɗo to min gerɓanima kode man ɗo a nasti gal WhatsApp maɗa nder a waɗi ɗum ni a kubloto WhatsApp maɗa warta ko ɗum moyjo haɓani ko o heɓu sim maɗa ko heɓu pisel maɗa kuma o yahi be magel on o naftita ɗum wattako ayi banta jotta may lawol ngol ɓe tokkata ɓe gaɗa ko o heɓa sim maɗa toɗi pis maɗa ha maɗa o wawan o waɗa bloquer ɗum to bloquer sim maɗa sei warta hanko naftira be sim may ɗum warta banta kuje ɗo man ɗo welcome back ma bo mi wiya registration may ɗum do inde mako han ko waɗiri ɗum pisma warti inde mako ko da ya hanno ha dedei maison ma bo kuje ɗo société ha dedei je pisman ɗo a wiya ɓe gerdantako ma ɓe giyan jotta kam deja ɗum to inde mako ɓe tammotoma to hakkilai an man ɓe hoore ma on a yiɗi a wujjanamo dedei simmane ko nandi be majum to dalila majum hani moy fu ayna dedei WhatsApp muɗum min gaɗi bititol min keɓani en kode alhamdulillah min keɓani en kode lawol ngol a tokkata a yaha bloquer ɗum ko ɗum moyjo haɓani dedei ha yaha waɗa lara sirriji maɗa ko gewtitita be himɓe ɗo ɗum ƴamaymo kode ɗe man sei an gaɗɗo ɗe may kode ɗe sirri an bo to a wari waɗugo kode man ɗo a waɗan kode dedei ɗe annduɗa
goɗɗo fota heftade e kode bo ɗa yejjitita ngam ko ɗum an ma yon a sanji WhatsApp maɗa ko a sanji téléphone to a wari maɓɓutugo WhatsApp mai kesum ɗo ɓe ƴamete kode ɗe man ɗo nane ma annuɗo ɗum ɗe kode sey gaɗa kode man ɗo to dalila majum min keɓani en marɗo haaje majum fu hani moy fu yawa rena WhatsApp muɗum ngam to a renayi ɗum a wi sey to ɗum fe'ake ɓe maɗa to ɓe blokanima numéro ɗo ni an ka sendiri be numéro mai ha abada to hakkilata tawan no an heɓi duuɓi aɗo naftira be WhatsApp man ɗo ma bo be numéro mai ɗo himɓe pat kanjum andirma ko da goɗɗo nannan mone maɗa to blokanima numéro man ɗo ni an kam o salodake be maɗa a habda ha débloka ɗum déblokatako ngam o warti o débloki ɗum o waɗi kode mako be hoore mako sena keptuɗa ɗe kode ɗe o waɗi ɗum wawata ɗum waɗa ngam mai yawu waɗan WhatsApp maɗa amman kode man ɗo diga joni warta koda goɗɗo yiɗi ha waɗa hakkil majum ma bo lara sirri kon yewtita ɓe himɓe ɗum wattako yawa ngam mai ɗo on mbawa ma totirgo be amin min tan mi yerɓango de kode ɗe man ma bo min gaɗa vidéo musamman mo mati min fu mari haaji majum fu min geccay ɗum nda dede no gaɗirta kode mai e ñande to a sanji WhatsApp bo to a wari nda dede babal ha ɓe ƴamatama kode mai nda no gaɗirta ɗum fu majum e dalila majum mbawa matugo min dow numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp nda numéro ha am ɗon plus 221 76 96 61 64 e nda numéro Salih Hassan bo ɗon dede momin hudata kugal mai ɗo to on matayam ko min ko Salih Hassan mai ɗo numéro mako plus 221 70 77 226 72 dede mo matuɗon nder amin fu ko min ko Salih Hassan yeccay on carɗi dede no ɗum warete wato vidéo mai ɗo to goɗɗo mari haaji ha min gerɓana ɗum kode mai ma bo vidéo mai ɗo dede no ɗum warete man ɗo ɗon ko hokkata seɗɗa ngam yake feere to min gaɗi banni min mbi vidéo to goɗɗo mari haaji majum ɗon ko yoɓata seɗɗa min gerɓana ɗum woɓɓe feere dede ɗon sinka wiya e noye vidéo ni ko application sey to goɗɗo yoɓi nden min gerɓana on ɗum e nandi kugal mai ngal hewoyayi minon mana mere min kota kugal mai ɗo sey to min mbiɗitake ko nandi be majum onon laaroɓe vidéo ji amin ma yake feere to min gaɗi on ɗum mbiyamin nastugo YouTube ko nastugo kaza min télécharge vidéo mai ɗo ɗum ɗo saɗa dede ko laren connexion to sakkuma minon waɗoɓe vidéo ji mai ɗo dalila majum yake feere to min gaɗi banni ɗo min keɓi vidéo feere ma bo application feere min matina marɗo haaji majum fu wawan matamin min gerɓana ɗum amman ɗon ko yoɓata seɗɗa yawa dalila majum heɓa ballidiren kugal mai ɗo ngal ya yeeso ngam mai ɗo ɗum hunde on tilimde nde hani moye fu yawana ɗum ɗum hunde tilimde nde hani moye fu yawana ɗum na sey to darake wi ñande ɗum heɓi probléme nde wiya jotta kam wakkati mai on ɗaɓɓiti tan ngam to haɓi arti ɓe blokanima WhatsApp ni ɗum arti ɗum sali ngam mai ɗo ko moye fu habdata ni habda waɗa ayna ɗum diga jotta wanna ɗum kode ngam mai ɗo man tan mi wi on nda numéro ji amin noon ɗi WhatsApp numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro a Salih Hassan mo matuɗon nder amin fu yeccay on dede charge ji man ɗo miɗo toro bo useni kala on mo vidéo lam ngol hewti fu habdu a sankita groupe vidéo mai ɗo nder groupe ji maɗa ko dede himɓeji maɗa bandiraɓe maɗa ni a habda a yerɓana ɓe ɗum ngam heɓa ɗum nafaɓe hamɓe ma ngam to acci ɗo a mari bandirawo maɗa ko sobajo maɗa acci ha ɓe blokanimo WhatsApp ayi ɗum torrimo to heɓi vidéo mai ɗo ko an anduno a bloki je maɗa to ngam mai habdu an bo a yerɓanamo hanko bo waɗa heɓa kublo ɗum to andi ɗo ɗum kublorto bo a kublo je maɗa a holla goɗɗo bandirawo maɗa ma to a anda bo a wawan matugo min min gerɓama dede no ɗum warete ɗum pat majum heɓa dede a protége a ayna WhatsApp maɗa ngam mai ɗo mi ɗuɗɗinani on surutu sakiraɓe maranɗo haaje majum fu wawan mata min dow numéro ji ɗi ɓan tan mi wi on jarama min derrawo moɗon Adamou Haruna. Assalamu aleykum.